Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feeñay windere feenjayi ɓattake bindaɗo mawbare sappo jolal walla mbiyen bowte hitande ujunaje 24. ɓattake men fati koye carika rendo en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaagimama duwaw min duwanimama. Alhamdulillah, en jetti Allah, en duwima yo Allah ɓeydan en cellal, yo Allah ɓeydan en sutura ya rabbi ya rahman, yo Allah yaafo en yaafomaɓe julɓe ɓe cellani mbawna koye men yo Allah sellin wonɓe e boli gonga Ghali Abouba ene ɗanno yo Allah yettin yettiɓe yo Allah humto haaju jooɗiɓe kadi yo Allah newnanɓe moni kalɗo dilli iway jonde tawno jonde nafani hay londe. Yo Allah newnan moni kala golle ɗo dilli nde tawno jonde nafani haydara. Neɗɗo so jooɗima waɗani haydara so renaki tan ñayat gese janane walla watta haalde ko fewani walla watta yaade ko fewani walla watta ñohde walla wonta haaside. moni kala yo Allah rokku ɗum ɗo dilli daña ɗo dilli daña ɗo pertita mum. So iwi ɗon tan ma waw foftade. Yo Allah ɓeydan en suturo ya rabbi ya rahman. Jonde wasam gollago moƴƴani, kono kadi neɗɗo fof wonko foti wawde gollude. So sañje leece, so sañje tafiyaji, so sañje dankele, so ɓoftoyde huuɗo, so fewnoyde goɗɗum, so wadde nambuyel, so wadde plan nana, neɗɗo fof wonko foti wawde wadde. Neɗɗo pop hayso ko damgel tukusel walla ɓotel walla jawgel aɗa neha ñade kala aɗa diya huuɗo, so ɓooyi tan ma wonta ɗiɗon wonta taton wonta nayon ha ɓooya wonta gurdam ma mbatta dañde hen. Neɗɗo foy tan ko anje jonde nde tawno jonde nafani haydara ala ko gaynato a nimsaji ɓoli. Kaaɓa goya kinkiƴinoɗa ganda e hoorema, pawa hoorema kiite e joote e caɗele, taw sa ummima darima sirginima tan Allah wallete. Neɗɗo pop yo tinno daro beele Allah subhanahu wa taala ne walluma. Alhamdulillah, hanki en kaali gandal kono kadi en garti
e ceerno men ceerno Ahmadou Dia ko fati hanki tarihi makko seeɗa e meftande e ballal sukaɓe makko e jinnaɓe sukaɓe jangoɓe duɗal ngal ko ɓen ndewi less beele mbawen meftude seeɗa e gurdam makko kono ko neɗɗo mo ganduɗa mo yiɗa saaha gurdam mum haale walla hollire woto ɗebde waade no publicité ni soɓe ɗen gandi yimɓe hewɓe jiiɗa ɗum kono neɗɗo ene foti andede Allah subhanahu wa ta'ala nde o yiɗi andede nde o neli ko nelaɓe makko o wi nelaɓe mbiya Allah ko ni way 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 kanko tagi ɗum fewni ɗum waɗi ni watini hay ɓe gandi Allah so deƴƴuno tan o deeƴi o nelani haydara neɗɗo andata Allah deftere ne kaɓɓa ha keewi sukaɓe ne jangguine Allah ko Allah andini yimɓeɓe hoore mum ɗum noon moni kala ne foti andinde yimɓeɓe hoore mum ɗum ko farilla so Allah waɗema hunde ala so yimɓe ganda ɗum yimɓe no mbawa finde tan ɓe ganda ɗon ɗa andinani yimɓeɓe saabu e andinde yimɓeɓe hoore ma yimɓe janga ema Allah janga ema nelaɗo janga ema peewal janga ema moƴƴere saabu holɗum sa ƴeewi duuɓi makko ɗi alhamdulillah o wona tokos o waɗi duuɓi 30 makkatul mukarrama ene jangguina ne julna caggal nde waɗi jangɗeli mum kono ha o ñalawma hande ene jogui sukaɓe renɓe qur'anil karim hafiseji tambiɓe duɗal ngal kono ha hande o jaɓani joɗade ko mbiɗen nane e haala men neɗɗo yo salo joɗat taw waɗani haydara hande omo jangguina ha hande sa ari tawata komo hoofi omo jangguina on ko jangueteɗo on gurdam mum koko janguete ko on ardi darul haramayni sarifayni darul haramayni sarifayni daru haramayni sarifayni ko duɗal ngal wo inniri Makka e Madina nokku mo andi ngal duɗal noon jogori fawde tuufere mum adinde ñande 14 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Dias kanko ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde makko yidde banggue namdade ñalawma o no yarata gueɗe ɗe no jarata jangde nde no yarata kono wona kanko tambi foof tambi ko sukaɓe ma en dokkir tongoɗe mbawon jokkodirde mabɓe tawno ko moƴƴere ko ɓuural kadi neɗɗo so jaggui baliyel buntu fiya ɓalal tan koye mum faati ko moƴƴere ɓolde woni hen enen kala yo Allah yeɗen moƴƴere nde ya rabbi ya rahman kala jiɗɗo jokkodirde e darul haramayni sarifayni mbaɗata ko 00221 jaafoɗon so eɗen kaala jajaɓe tan alay saago dande hono wayata tawno ko yiɗɓe men ko sehila men ko waɗɓe fayida 00221 77 950 23 19 kala jiɗɗo namdade hen gueɗe no jarata foof yo jokkodire ndeɗo tongode tawi noon jiɗɗa ko wadde hen ballal ma jaafoɗon a yiɗa tinede mbatta ko 78 799 08 13 walla jokkodira 77 915 14 75 ma e ɓen ko laaɓi inchallah ko moƴƴere ɓolde woni e andude Allah e andude kadi anduɓe Allah nde tawno sa andi ganduɗo Allah gandal gonga e gonga ene waynoma andu Allah saabu ganduɗo Allah
jogoto ko jikkuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam, on woni sunna. Sunna noon ko jikku annabi o sallallahu alih sallam, gurdam annabi sallah sallam woni sunna. Ganduɗo Allah tigi rigui noon, on wonata ko sunna annabi o. Sa andimo a andi Allah subhanahu wa taala, nde tawno ko kanko lomti annabaɓe, kanko lomti annabi o e leydi ndi ɗo gonɗen on saaha. Kamɓe tambi nelal ngal ha joni, ngal Allah nelno nelaɓe mum, kamɓene aɓe guitta kan haala, aɓe jettina en beele mbawen fewde. Tawno neɗɗo ene yurmini, nafi neɗɗo tan ko jaam e fewde, ɓayde battane neɗɗo fof ko maayo, ko guurɗa ko foof ka gassowo, haydara heddata koye ma, haydara. En ya ha majja, haydara nata haalede ma. Ɗum jeeyi sababu noon ko woni ɗiɗo tarihaji saaha seɗen kaala ɗi majjata abadan. yo Allah yeɗen moƴƴere ya rabbi ya rahman. Musidɓe tedduɓe, yewtere men carika hande eɗen jiiɗi artude seeɗa ko fate ɗeɗanle, saabu kala ñande alet eɗen gowi addude yewtere caɗele ɗannungal. En ñaguima yafuya noon, waɗi ɗo hen ñalɗi jawtuɗi en dañani addude yewtere nde, kono en keeɓi yewtidde goto e suka tokoso mo duuɓi 17 e ballal musidɗo men Diallo Ousmane ha toon to leydi Gabo. Kono en donki wawde montude yewtere nde yimɓe keɗo, nde tawno omo jeeya e dadɓe e kaaɗo hen laana ka ganduɗa taw ko laana jooɗino ka sakkitika yoolade ha sukaɓe bappelinaɓe hewɓe keddi hen. ene wanno sukaɓe ɓundunkoɓe, kono ɓuuri hen hewde ko sukaɓe fuutankoɓe. O fillani en guila to wuuro makko ha to Nouadhibou ɗo ɓe ƴetti laana ka, wonno koye octobre, koye lewru octobre, nde ɓe ƴetti ɗon laana ka, kamɓe kala koɓe 57 e nder laana ka. Balɗe 7 fat ɓe mbaɗi nder ndiyam, gasoil maɓe gasi ha laaɓi. Balɗe 7 fat ɓe mbaɗi nder ndiyam, gasoil maɓe gasi ha laaɓi. Heddi aɓe kaya, aɓe kayday ben peƴ. hoto ɓe payi? Espagne. Beele ben peƴƴe ɗe parniɓe ko Espagne walla parniɓe koye nder gueej, andaka. aɓe goni hoddiroji Allah, aɓe jooɗi, aɓe jara dihal kalɓe joguino, aɓe ñaama ñamde nde ɓe joguino. ɓe mbaɗi e nder ndiyam he balɗe 20, ndiyam maɓɓe gasi ha laaɓi, ñamde maɓɓe gasi ha laaɓi. Heddi aɓe mayra goto goto e nder laana he. E nder haala makko eɗen mbawno fawde pewnen ha feewi, yimɓe mbawa heɗade, kono noon enen ɓernde men rokkata men ɗum. wawa koy, saabu jewmi e hoorem ɗo haaltata ɗo, aɗa tina hande won batte keddiɗe e mum, saabu yiide yimɓe ne maaya, waɗi men ko heege ɗomka, ɓeene goya, ɓeene gulla, woyam nenam mi dañi naggam, sinno mi andino, min de mi hoyi, ɓeene uuma, ɓeene goya, ɓeene ti wawde haydara. Jomɗo laaranno ha watide ciile ene mbeeya, sa watide ciile e guite ma andu a maayi, saabu ko hankkadi a jibat. battide ciile battanande, wattide yimɓeɓe no comme beeli ha ɓoye jomum faɗɗo, ha ɓoye jomum maaya, taw ko ɗom ka wari ɗum. Ga ndiyam gueej yaratako, ndiyam gueej
yaratako sabu ittata haydara heege ɗom ka dookima laana nana haya ene hayday ben peƴƴe téléphone yahata internet ala hol paabotoɗo Allah tan gooto capanɗe jeeyo e jeetato wonnoɓe kaɗo hen laana kamɓe pop ɓe maayi ha heddi sappo capanɗe nayo e jeetato maayi ko capanɗe jeeyo e jeetato wonno e laana he capanɗe nayo e jeetato maayi e laana he kamɓe pop wariɓe ko heege ɗomka ha heddimɓe sappo yimɓe sappo kedde laana he laana ne doga balɗe nogas caggal ko gasoil maɓe gasi laana ne haya ene hayday ben peƴƴe nden balɗe nogas timmi ɓen ɓe mayani ne tampi no feewi ji bateau mawɗo ene faye mabɓe ɓen yimɓe sappo heddiɓe bateau o ko bateau Italie naɓe kono ko bateau mawɗo wawa yettade ɓe so yettimama ɓe ne wawi ganje ɓe sabu kamɓe ɓe jogui ko laakon kon ɓen beddiɓe ɓoggol yidde ɓe nanga hen beele pooɗa ɓe ɓe donki sabu ɓen ngala matériel mo ene wawa ƴettude ɓe ɓen mbaɗi ɗon balɗe ɗiɗi ene cippira yidde faabade ɓe balɗe nogas a ñamani a yarani a ɗanata jamma a ɗanata ñalawma aɗa wonde miijoji aɗa yi mayɓe hewɓe e yeeso ma allahu akbar allah bateau poɗɗo faabade ari ronki faabade mon balɗe ɗiɗi ne sippira hen ɓe noddi Espagne ko bateau goɗɗo iwi Espagne ari ɓen ƴeŋŋini ɓe laana mabɓe he ɓen ƴeŋŋini ɓe laana mbaɗi ɓe laana kan ɓe mbawi yettoyade Espagne kamɓe ɓen daɓɓe hen ɓe ɗum ɗo henna woni laana kaɗo henna ka sukaɓe hewɓe jooli ken wona capanɗe nayo e jeetato suka yinnoɓe ɗaɓɓoyde gurdam moƴƴam eɗen nelda ɓe duwaw noon gurdam moƴƴam ɗam ɓe ɗaɓɓoynoɗam yo Allah wattanɓe ɗam gurdam moƴƴam to illiyina to ɓe gonay guese Allah ɗe ɓe gonay sardiŋaji Allah ɗi ɓe guura toon gurdam moƴƴam ɗam ganduɗa hay soɓe guurino ga moƴƴam ɗam to ɓurata yo Allah waɗanɓe ɗum ya rabbi ya rahman kono e nder wittoji men ɗi mbaɗɗen eɗen jogui fodde wadde witto sukaɓe hen hewɓe hen ɗanninani ɗumen gam yidde yaade maaje ɗe ɗanniniɓe ko jinnaɓe mabɓe ha tenti noon jinnaɓe rewɓe ɓe woni hen ko wañiramen rewɓe woni hen ko yumumen sabu eɗen jokkodira e hewɓe ɗanniɓe laaɗe ɗe majorité o wawa haalde kono eɗen namdo ɗum holko jeeyi sababu pelliɗɗa yaade laaɗe ɗeɗo ko ɓuri hen hewde joni heewi ko yennede yennire kaari yenne yennire guiƴum yenne yennire goɗɗo kon ɓoccoɗe oɗon ay wuuro on pirtata on nafata on gollata oɗon ay wuuro
on pirtata, on nafata, on ɗannatako. Giƴira mon fof piima e maaji jeehi ɗannima. Kaari nana Italie, kaari nana Espagne, kaari fuɗɗima mahade, kaari fuɗɗima sottude daabeje, soodi nayi baamu mayno ɗi. Kaari kay nana udditi bitikaji Tamba walla Matam walla bange goɗɗo. Ayi kaari watti neldude galle mumen. Kaari kañum jogui ratio mum, surtout jogi woni babiraɓe. Saa kala nodde giƴum ɓiyum wiya an waajo ɓiyo ko ɓocconde, waajo giƴo ko ɓocconde. Minen de min maayi hande o lomtinani men, o lomta yimɓe potani. Allah fondani dañe, Allah fondani yimɓe. Kadi aduna o firtoto ko kaari dañigo, ko Allah rokkimo. Anne jeɗuma ma Allah rokki. Neɗɗo wona kañum rokkata hoore mum, ko Allah rokkata ɗum. Sabu gandirta ɗum, won gonɗo e wuro mon Allah ne rokki ɗum ha heewi taw yaltani. Won gonɗo e leydi mum Allah ne rokki ɗum ha heewi taw yaltani. Woni hen ko ma Allah yaltini men cuufroya tampoya de daña, woni hen ko ma maaya tan. Ko ɓuri hen heewde ɗannini ɗumen ko yummum en, ko ɓuri hen heewde ko yummum en jeeyata kanŋe mumen cuuɗe nde wales totta. Sabu kiram ɓi kaari o naatoyi ya naatoyi ya dogay sernaɓe ñagunde Allah beele ɓiɗɗo one tacce ne ɓenna. Ko ankel min rokki men ɗum. En ɓooyi haalde mbiɗen en kaalata ko en ganda. Mi nani ala ko mi yi'i walla mi haaldi e joomum. Yimiraɓe heewɓe e wañiraɓe rewɓe heewɓe goni sababu sukaɓe heewɓe maayeɗe maaje. Ɗum tagi woni yimiraɓe heewɓe nana muuɗi munkode ndeeƴi. Sabu enen gandi ko mbaɗi tini, enen gandi kañumen goni less. Ene waya dow kono lesso ene andi ko kañum waɗi. Sa jibini ɓiye walla ɗum Allah subhanahu wa taala jangin ɗum français, jangin ɗum ɗemde goɗɗe. So haqqille no weli yo jango, so welani jangin ɗum meccal. So hakkille welani jangin ɗum meccal. So wawi meccal waɗa birkol mbaɗa e hakkille he, o wona kimmirɗo kellifaɗo. O sippiray gurdam aduna. A jibini ɓiye mbaɗɗa ɗum tan ko gaynaka walla e ndema, haydara jaɓani andinde ɓiye. Ko finat tan haccito haridu heewa dawa orda e jawdi walla faye gese walla faye grand place walla heɓa e galle. Aɗa laara ɗum ne laarma haalta. Yaha ɓooya nana ɓi kaari o naatoyi Europe mbiya alay sago ɓiye o naata Europe. Ten kanko haydara ala ko gandinɗamo, haydara ala ko janguinɗamo, haydara ala ko kolluɗamo. Joni o maaya ndeeƴon hoddimon gona e wayde, onon gonon e waykinade sabu oɗon gandi ko onon mbarimo. Goppe ɗanninde sukaɓe ngam fiirude ɓe woɗɓe. Goppe fiirude sukaɓe mon ngam kaari dañi walla kaari mahi walla kaari watti jogade galle walla ko kaari jogui dépasse piira ɗum joomum. Ɗum ko caɗele gonɗe e rendo men. Wattodirde guite e oɗo sifa wonta to ɓingu babago, so ɓoyi wonta haasidagal, so ɓoyi an hoorema gontata ko haaside mbattata ko añande joomum. Mbattuɗa yitere a añananmo. Sabu ganduɗa hande wonɗo heddi e nder nokkuji men ɗi gandumi e nder wittoji, so kaari nawliri alay sago mbiyama ɓiye nawlira. Wonɗo galleji men goni hande so tawi tan ɓi nawle oɗo henna o resi alay sago mbiyama ɓiye o resa. So reeni qur'an mbiyata ko ɓiye ɗo sukki fof ma reena. Kala ko oga dañi mbiyama oɗo daña. Nana wayno leydi bonanta ɗum ɓuuri hedde. Mboɗa andi mboɗa haalda yimɓe pop
kala baɗɗo message mboɗo heewi namdade ɗum nokku men holko ɓuri wuurede ɗon. mboɗo andi Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o mboɗo andi ko ɓuri hewde majorité o ko wuura ko mboɗo andi. ɗum tagi noon mbiɗen yontere yawtunde Allah tagani bone, Allah tagata bone. Bone yaltata koye gollal neɗɗo o. Bone yaltata koye gollal neɗɗo o. A fiiri ɓiye giƴim, a fiiri ɓiye konnguɗi bonɗi, ɓernde ummima, ɓernde ɓami ɗum, ƴetti laana yeehi maayi, yalti koye bone ma, yalti koye ɗemgal ma. Neɗɗo umminirtake fitina, neɗɗo nordirtake fitina, way tan kono ngulla tan wonko woni ɗo ngare wonko woni ɗo elle way kono boddi nanɗo tan ngulla e hoore ɗo yo ummoro noon. So ari o heewi ko mayde hen, so cumu mum, soko gañata mum, ko way won neɗɗo ko seesa noddirte, ko seesa haaldete. hunde fof nde jiɗɗa ko seesa. Garda e neɗɗo o haqqille, garda e makko pinal, garda e makko neware, garda e makko yidde findindemo, yidde jertindemo e yidde walludemo beele o wawa wonde, beele o wawa wonde, o wawa dañde. tinnono enen yimiraɓe gacci ɗum moƴƴani. ɓuuri hewde moon so ɓiɓɓe ne jaaha e laaɗe oɗon gandi cuuɗon babiraɓe ko ɓuuri hewde moon majorité o ene andi. Saabu majorité o kañum ñamloto haalis, walla yeeya cakka mum, walla yeeya kotoni mum, walla yeeya jawdi mum, walla yeeya nayi mum. To hay goto tinani itta totta ɓiyum wiya ya yoɓoye laaɗe ɗe yaha. won enquête aji ɗi mbaɗɗen hen. woni hen kadi ko sukaɓe jeeyata walla mbaɗa cep ha woda ko dañi jaaha. woni hen ko wonɓe caggal leydi anje wiyede a salima wallude miñe, mbaɗama pression, a yiiɗa joomum ɗanno kaaɓa no yimɓe mbiranma yiiɗa wallude ni, nelda joni koye mayoyde. sa wi a neldata jaahowo e laana, a neldata jaaɗo ha Libi, a neldata jaaɗo ha Algérie, a neldata jaaɗo ha Maroc, jinɗama tikkanma so tawi kon ɓiɓɓe baaba on yumum harminma, taw an caloriɗa ko yidde sowde gurdam makko. kono kamɓe jiyata an ka yiɗanamo o wona. subhanallah. eɗen jogui ideji tordi, ideji bonɗi joguiɗen, tawno ɓerɗe moƴƴani, ko arata e haqqillaji men ko moƴƴani. kala ɓernde bonde miijoto ko bone, miijota ko jamais moƴƴere. ɗum woni e nder galleji men ɗi. majorité e men wona yimɓe moƴƴuɓe, ko yimɓe bonɓe. saabu gandirta ɗum, kala nde ɓernde ma addata koko boni, kaari yiiɗa ɓiyam o, walla kaari koko sali wallude ɓiyam o, min kay kaari ɗo min dewdi ɗo naggam, so ɗum tan arata e haqqille ma, ka neɗɗo bonɗo, a wona moƴƴo, ka bonɗo, a wona moƴƴo. neɗɗo moƴƴo adato arde e mum ko jikku moƴƴo e ideji moƴƴi e palaji moƴƴi. oɗo noon ko salori ko nafoore amen, ko salori ko omo andi laawol ngol, omo humpiti wonko yiɗana o, miijoɗa ɗum. kono ala, a wawa miijo ɗum, miijorɗa tan ko yiɗa moon, o yiɗa gonon, par ce que kankata ko dañal tan no ngal ardi fo yo ngal ar. halki bonni boomi firti taƴi wonta haɓɓo, enɗam wonta fewtu, jikkuji ɗi gonta moƴƴu, jikkeji ɗi gonta moƴƴi, ɓerɗe ɗe gonta fewtu. ɗo hankkadi enen goto min fof ɗo waɗi dañal yeeso, caggal ko dañal tan en gonta feewa ha ɗum firto. ɗum noon ceerten, moni kala yo hoɗo e banggue mum, moni kala yo hoɗo e galle mum to, koɗo yato potten jama walla potten jeere gasi, hay inde woto potten ni tan foti. ɗo paaɗen kadi ko ɗo moƴƴanta men, ko ɗon fewanta men, ko waɗa ɗum foof gurten gurdam naafigagal e haasidagal. hankkadi ko dañal tan puɗɗi dañde seeɗa pop, gite mbaraka e muɗum, gite koɗa e mum. kaari de guila fuɗɗi dañde wallata, o nafata, o rokkata tena anda kaari sawde jogui walla ala, ko tuuma muyaji tan tuuma nde tawno a wawa moƴƴinde ɓernde ma, a wawa moƴƴinde,
hay tuuma moƴƴawa moƴƴinde a tuuma mo tumɗama moƴƴinta ɗum. Neɗɗo yo salo wadde haqqille mum waɗanede, salo ɗum. Kala neɗɗo baɗo haqqille mum yo waɗane tan, yo waɗane o mayat ko baɗantede sen, o mayat ko less o woni, o mayat ko less o woni, ten ɓiɓɓe makko ko less gonata, o wonta ɓamta. Neɗɗo yo janngu waɗande, woto janngu waɗanede, woto janngu yiide neɗɗo tan ɗaminɗa mum yo waɗane, woto janngu ɗum, woto janngu ɗum hande, woto janngu ɗum janngo. Neɗɗo yo janngu waɗande, kono mo jiiɗa pap ka ɗaminiɗo e mum, taw an aɗa mofti ko joomum ala. Ko famɗi ko kala kam aɗa orna kolce sappo. Oɗo hay damguel humani, kono guite ma fof nan koɗe makko. Sabu holɗum? Sabu kuɓiyel makko ngel, walla oti, walla oto makko o, walla omo ɗanno masta, walla omo sansa comci, walla omo deƴƴi. On ganda ko wuuri ko omo yahata marta e hoddiroji Allah e suturaji Allah. Hakkille so ñihlama ma rokke an no aɗa wuurda e aduna gurdam moƴƴam, tawa halkata hoorema, a halkata miijoji bonɗi, a halkata ɓernde ma ne suma jamma ñalawma. Kaari watti jogade galle mumen, il faut ɓiyam jogo galle mum, il faut ɓiyam jogo gallamen. Min mi dañi bone, min mi foftata ko aduna firto, sabu ɓiɓɓam ɓe ronki o poftinam. Waw wonde neɗɗo yo yettu Allah. So Allah rokkima saɗa daña aɗa ñammina hoorema ha maya, mboɗo ñaagui Allah subhanahu wa taala, hayso ɓiɓɓam mbawani koye mumen, ya taw Allah ne rokkami wawande hooram hen maya. Neɗɗo yo ñaago ɗum Allah, yo ñaago Allah, yo Allah rokku ɗum wawande hoore mum ha maya. Sabu sa wawani hoorema e jawdi ma ko jiɗɗa fof a waɗata. Kono ɓiye ne wawi jogade cohla hadma, walla taw ala ɗo, walla lelkino, walla lilkino, fof ne hen, walla wooda yitande larduma. Kono so Allah rokkima wawande hoorema ha maya, yettu Allah. Ko ɗum woni dañal aduna, dañal e suturo ko wawande hoore mum ha maya. Goppen puusde sukaɓe e puusirde sukaɓe woɗɓe, goppen wiide kaari mahi, wat feere maha, an a ɗannima, an ni adi kaari ɗannade, an adi kaari ɗannade. ƴeew ɓi bamma o ƴewjano mahi, gonɗa koye umminde ɓernde e kiram, a anda ko dañata ko, a anda no woori. O watta yeyde dorog, ko an jeeyi sababu. O watta wujjude, ko an jeeyi sababu. O watta wadde gueɗe ganiɗe, ko an jeeyi sababu. O wontoya goɗɗum, ko an jeeyi sababu, sabu ko an puusi ɓernde ha ɓernde ñawi, no ɓernde ma nde ñawiri ni, ñawna ɓernde makko nde. Gaccide yimɓe haqqillaji men, neɗɗo wajete tindine kaari, aɗa daride kono tinno ɓeydo darde, aɗa daride kono ko dañata ko moftu hen de, moftu hen seeɗa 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 seeɗa, wasata wodde ko wonanma, aɗa fiide hen tuufoyon. Mbasa wiidemo kaari waɗi, neɗɗo waajo ɗum kono to fii ɗum, neɗɗo waajo ɗum kono woto fiimo, woto fiiru neɗɗo kaari. Mo piiratamo est ce que aɗa andi ko no dañiri, est ce que aɗa andi ko yeyata, est ce que aɗa andi ko waɗata, est ce que aɗa andi ɗo naati, aɗa andi ɗo rewi. An hoore maɗa biiɗo ha ko kaari mala, est ce que aɗa andi kaari ko wuuri ko. Holko Allah wino yimɓe annabi Moussa nde wadde Qaruna, ha Qaruna halka, yimɓe fof jinno wontude Qaruna, Qaruna halkama, jawdi mum halkama. Holko halki Qaruna? Wasi ɗum wonde neɗɗo moƴƴo, neɗɗo ne jogo jawdi he taw wona neɗɗo moƴƴoto Allah de. Aɗa wona miskino Allah mo ala haydara, taw ko an ɓuuri yettade Allah. Ko Allah andi, ko Allah andi. Neɗɗo woto fiiru neɗɗo sabu neɗɗo, woto yennir neɗɗo sabu neɗɗo. Saɗa waajo ɗum waajo ɗum, saɗa tinna ɗum tindin ɗum, saɗa jogui conseil moƴƴo mo dokkata rokku ɗum. En jewtidi e suka debbo goto heƴata ɗo noon, haalande makko nan ɗo, kono en jaltinta haalande makko, en badde makko haalande nde en tolno hedde 40 e ko fayi minute. Hono oɗo suka mo duuɓi 17
kalanɗo men kaɗo hen laana noko yolori. kanko suka debbo o dañi caɗele e dewgal makko, resimo ko ɓi baba makko, ɓi baba makko resimo. Dewgal ngal noon moƴƴani. Enen en muɓat gui tan mbaɗen, en ngala vision. Vision woni en ngala soynande. Fulɓe ni mbiyatno mawɗo lelo e yiya suka hay so ngabbi dow lekki yiyata. hen sahaji de hen sahaji de mawɓe jiyata, hen sahaji wonko ɓe jiyata de won dewle ɗe ɓe mbaɗata ɗe gona jahoje ko ɗe leptoje janggo. Jiya jomumen mbadde jikkuji ɗi jadirani, yidde nde yadirani, comportement gonka ka koɓe ayodirɓe tan mbiyen ala yo ya dewgal sukaɓe ko mawɓe jogoto, dewgal sukaɓe mawɓe jogoto, mawɓe ne mawna sukaɓe ne ɓosa, ɓooyi mawɓe maayi jikkuji ɓe bahlaki ɓe perdata. ɓe jibini ɗiɗo taro nayo debbo nan ɗon, gorko natti memde ɗum ƴeewoyi goɗɗo fayi toon, yidde ala ɗon, tuyo ala ɗon, nobo ala, haydara ala ɗon, wona on kaƴƴini gurdam maɓɓe. So wontino suka wonɗo daroto, mawɗo wonɗo lelto ko yiyata ko suka yiyata ɗo, ɓe jiyata ɗo, woni hen jiyata ɗo. hunde fof a janggal e jomumen. won mo jiyata o ko ñiway, jiya oya en kalin ɗo hen hawsa goto to Gabo to, suka goto malinaji mbaɗa andi ɗum, mbaɗa andimo très bien. mi meeɗi ɗoftudemo omo ƴamoya ɓi hawsa o ɓi hawsa o mo yiɗi ɗum no fewi. ndewa haw yetti o noddi ɓiɗɗo debbo kanko babiraɗo, o wi ko o gorko jiɗɗa? o wi ha. o wi gorko o jiɗɗa? o wi ha. o wi haalnam jikkuma. ɓiɗɗo gorko o haali ha laaɓi. o wona debbo ma nana ɓiyam oya woni debbo ma. o noddi on, o wi ɗum an hol gurdam ɗam jiɗɗa? on haali. o yeeyi ko kalɗa ko koye o yerodiri, wona e o yerodiri. o ko jiɗɗo aduna, o ko jiɗɗo gamri, o ko jiɗɗo musique, o ko jiɗɗo mees, o ko jiɗɗo pompateri, o yiɗi ñamde koye restaurant, o yiɗa uddade, yiɗade ko place, yiɗi tan ko boowal bukka yiɗi. o noon no kalirɗa ni ko o, sa jaaɓi ko o woni debbo ma, ɗum ko vision moƴƴo. an a yiɗa debbo jaltowo, a yiɗa debbo motoɗo mees, a yiɗa debbo poppotoɗo, a yiɗa debbo jiɗɗo restaurant, jiɗɗo aduna, a tottama wiyama ko o ndesara. walla an jiɗɗa ko gorko baɗoni Allah ne tagui kala sifa. ɗum ko Allah tagui, ma en garo hen. dewgal mabɓe yahani no dewgal ngal boniri ni, ene bone musalla ha bonni famille ji ɗiɗɗi ko ɓi baba. ɗum wona on histoire jiɗɗen haal. no way foof ɓe ceeri debbo o ko reedu nde seera ɗum de ko cowiɗo eɗen gandi ɗum ne waɗe, yimɓe heɓe mbaɗa ɗum, en foti yimɓe ƴewto ɗum no moƴƴi. debbo jibine yi ɓe kolliti ngam hare rewde ɗon haɓe ceeri nde, ɓe moddina ƴiƴam debbo o, ɓe mbi ɓiɗɗo ɓe jeeya ɗum. hunde addi caɗele mawɗe. hankadi ni o ñiɓe ɓuuri hewde nder rendo men, ɓe nanata haala moƴƴa. woni yimɓe ne goodi jiiɗa ko moƴƴi, ko ɓen ɓuuri welde ɗemɗe e wuuro, ɓen woni mortoɓe, ɓen nangi haala bonka ka ngabbini ɗum ha wiya kaari kay jibini wona gorko mum jeeyi, wona ceer seero makko o jeeyi, kan ɓuuri jayde. fodde gonga o no wayni yimɓeɓe donki feññinde gonga, peññini bone o ha ɓuuri mawnude. ɗum woni rendo men wona rendo men. a yiyat neɗɗo ɓurɗo wawde fende o, ɓurɗo oñere, ɓurɗo wawde murtude o, haala bonka ka pewnitowo haala ha wonta haala no yiɗiri ni, kan ɓuuri wawde jeyde. ka yahata jeere, ka yahata luuma, ka yahata inde, ka yahata yangue, ka yahata partout ko ka jeyata. nde tawno waaɓe noon ɓe ɓuuri hewde, o ñiɓe ɓuuri hewde. o ronki fewnitade, o ronki hejje,
ɗo ari kala ko ndeji tan ɓe lardatamo o haaɓi o iwi ɗon o fayi wuro mango woɗɗani wuro maɓɓe o windikini ɗon omo yoɓe jannginoɓe école omo wuppana ɓe omo defana ɓe ɓenne joɓamo omo rendina omo rendina omo rendina omo wadda hen jeekoyal beñe e goɗɗum o jibini haw titi o jokki o waddi hen ha o dañi 600 000 francs CFA temedere nogas ujunere mboɗo andi wuro maɓɓe mi haaldi e jinnaɓe maɓɓe mi haaldi e jinnaɓe makko o yeehi o jokkodiri e laytol ɗanninoɓe yimɓe ɗeɗo laaɗe kanko e ɓiiko ɓe jole laana he ben peƴƴe towɗe baaɗe no kaaƴe ɓe mbirtima maaji nokshop ɓe ɓenni ɓe nangoya ko Maroc Dakhla taw ɓe gayni gasoil ɓe gayni ñamde ɓe gayni yarde kan laana yimɓe jeegomo maayi e yeeso makko kanko oɗo debbo ɓii ko wuuri ko endu makko e kosamal seeɗa e wonnoɓe laana ɓe saha kala wodi ko mbarjitimo nde tawno ngel ɓinguel gotel to ko sewone laana he o woyi bojji ɗi o wawa kanko hoore makko jangtade o woyi o felliti wiide gurdamo kala ko bojji o woni e ngal dewgal ko bojji o seere gorko ko bojji o jibini o ɓiɗɗo ko bojji omo yeeya omo liggo omo defa omo fompa ko bojji o jole kalana bojji ne jokki jinnama ko tinani o yeehi ko tinani ɓe teɓoya ko Dakhla nde ɓe teɓa toon ɓe nanga kamɓe kala mayɓe ɓe mbaɗa identifié nawa morgue ɓe totta autorité ji ɗi o holliti wonande consul ari yiide ɓe kanko o ƴetta en charge sabu jogui ɓinguel o nawa safra ɓinguel ngel ƴeewa hankkadi ni laamu Sénégal ƴetti pellital nawtude ɓe kanko e ngan sanga o dogi e nder Dakhla o anda ɗo fayi ha waɗe restaurant Sénégal najo goto Jolfo o windikini omo liggo ɗon ha Allah waɗi woodi ko dañi o jokkodiri kadi e laylayti woni région ɗanninoɓe yimɓe ɓe ɓen kadi ƴettimo o naate maaje he fof ko yidde yaademo Europe hankkadi saabu ko acci galle ko o wawa to ɓeya ɓiɓɓe babiraɓe ɓeya ɓene dañi ɓen pasnaki ga ko basal woni ga ene jiiya e yaware dewgal ngal ɓikkon tokocon yummakko e bammakko jogui kanko woni mawɗo o dewgal yahani foof yahani o feliti fiyadede oɗo sifa ndewɗen koko haali ko en ñawani hen haydara so wonino eɗen joguino ɓernde wawde fawde en pawanno kono en mbatta ɗum saabu haala kam traumatisme ko yurmini no feewi ɓe jeehi kan laana ɓe paane lawol ñamde maɓe gasi o wi kan laana ka o ƴetti Dakhla ɗo Maroc ɗo kan laana ko maayi hen ko woni heewi o anda no foti koye ngan sanga ɓii ko yalti hen aduna ɓiɗɗo e hoore mum ko hen maayi ɗon o faɗɗi o finoyi ko Espagne bato ƴettuɓe ɓe o finoyi ko Espagne nde o fini tan o yi ko rewɓe ne gaare makko ene posamo question ɗemgal ngal o nanata ɓe mbattiri ko addandemo ɗon nanowo ko haalata ko omo haala o yiɗide ko ɓiiko to ɓiiko woni ɓiɗɗo o maayi ɓe kollimo ɓiɗɗo o ñalawma mo kalaten hande o omo tawi Europe kanko oɗo suka debbo
ko ɗo mbawɗen haalde e tarikh makko. Alhamdulillah, ko yettude Allah, so buuɗalirmede feri feeñi fe jayɓatake moni kala janga hen aduna, jangen hen aduna, ko haala ɗo ko fof ko jangde, jangen hen moni kala yo janngu hen. Ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen.